الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe julɓe eɗen jokka darsu men ko fate juulu en kaalino kono ma en pirloto sabu no mbinoɗen ñande ndi farillaji mbaɗi ko ɗiɗi farilla tedɗuɗo neɗɗo fof e farilla toɗɗiɗo wuro walla wona yimɓe juulu noon toɗɗi ko neɗɗo fof ɗum woni Allah wi inna solata tanha anil fahsha al munkar juulu battane mum ene battina e neɗɗo no feewi ene haɗa gueɗe ponkare ene ɓadina Allah ene yaafo bakkar ene adda jawdi sabu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa mbiyeɗa artugo horo won goƴema koltungu horo wona goƴema ɗum ko Allah defi ɗum an dilin sababu tan ɗum waɗi ɓesgu ma mbela ko wastabir alayha ya tengtin e juulu sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi al ahdu alladhi bayna wa bainahum salah man taraka faqad kafar sende juuɗe e kefer tan ko juulu kala goppuɗo juulu o yalti diina ha laaɓi wala hawla wala quwwata illa billah en kalino darsu men ɓenndude ko fate jokli juuru walla farillaji juulu hande noon kalten darsu men mo raɓɓiɗ kono waɗi fayida no fewi wonande ɓen noon yehoɓe jama ganda holɗo tawata eliman ha daña darde eɗen gandi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wino e hadis so wurnama oto arjama aɗa doga ya ardu hakkille jara seesa ko taweɗa juula ko fatima timmina ɗum sernaɓe fof ndendino luural ala kala on tawɗo elimane en nangue koppi o nanguide elimane koppi o dañi darde hayso ko aljuma noon a naati jamata elimane hutbini o gayni hutba o juuli darde ɗiɗaɓirndi a tawi omo nangue koppi a nanguide makko e koppi a dañi darde so eliman silmini gaddata ko darde wotere on noon garɗo aljuma o tawi eliman ene won tashahudul akhir ene joti hanke darde watninde so eliman silmini o addata ko darde nayyi o juulati subar o dañani khutba o dañani aljuma wallahu almusta'an sernaɓe mbi o nanɗo noddinago omo anni yaade jama o leeli ko wayno tarode misal dokken walla lawol no woɗɗi seeɗa o dañani yettade ha o yetti tawi eliman ene wone darde wattindinde ne wawi tawi eliman ɓuuri yawde ne yawi ɗemgal walla ne yawi juulu ko wawi wonde sababu fof baade kanko o oppi galle makko o ari ko gantu waɗimo tardude ɓe mbi o windanama baraji juulu ngo fof ha timmi ɓe dalikino ko hadis mo jangtiɗen o hadis Bukhari Abu Hurairah wi nela sallallahu alaihi wasallam wi so noddinama hoto ngare oɗon doga garde seesa ko tawi ɗon juule ko faati on timmine oɗo hadis ne himmi no fewi ɗum no firti joni mbaɗa hakkille ma a ariti subar a tawi iliman jangi faati e simore darde adinde ɗiɗi ɓino o jangi faati e simore a darama ko darde ɗiɗi wona o jangata ko faati o juula an saɗa timmita juulu ma darde fof jangata ko faati e simore wallahu alam on joɗiɗo galle mum noon ene feƴa guerte en yara ataye ha wurnama o ari jama o tawi iliman dar silminde o jodde mabɓe o dañi tashahud o dañani baraji jama sabu anniya makko wonani tawede jama innamal a'malu binniyat wona yimɓe kadi potana kadi ko woyildu men to jeygol to woni ɓen lelnoɓe juulu taw ala sababu pade ha nangue dara mudde ɓe gara ɓe juula ɓe kebbintani koɓe duwoto ɗum ɗon ɗesu wari kono juulu nafigi ni Allah wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna illa qalila yo Allah danduni hen nafige juulata kene amin ɗum waɗi wiya saɗa amini hata juul tawi ko ka walla saɗa gongi aɗa juula nafila jooɗo ha gonɗi ceere ma juula Ibnu Abbas wi hay ngamele ni yoɗani juulu ɗum waɗi wiyama ngablude e juulu saɗa ngabla e juulu ɗum koye seyɗani enan gonɗi noon gonɗi kadi ko wayno haare en ɗum noon kadi ko kisal woni ɗon kadi ene seeri saɗa juula yataw aɗa softi ganda darɗa ko te Allah ko ɗum ɗon taguireɗa mbatta hen fayida ganda ko jangata ko ganda ko ƴukkotoɗa ko ganda ko turtotoɗa ko sa waɗani o tan poɗɗa wadde a oppi ko ganduɗa kañum woni mission mo poɗɗa wadde ha duttoɗa e joomi ene weela juuluma sabu ko ɗum giɗɗota ñaweede walhamdulillahi rabbil alamin